Wonaa noon no haani. O wi, baabu dammugal fi talaaqi sunniyyi, fii cergal sunnayankowal, cergal sunna. Wa talaaqil bid'iyyi, e cergal bid'ayankowal, cergal fuɗɗaangal, sincaangal, ngal alaa ka lislaam. Ko woni bid'a? Ko huunde bakaande ka lislaam, waɗiraa wa si ko lislaam, tawi lislaam kañum naa non wiiri. Imma hara huunde nden ka nde fuɗɗi haa ka nde hatti, lislaam on konngol few alaa batte, ɗum ɗuuɗaa. Maa ɗum senngo goo no ton lislaam no yamiri, kono goɗɗum ɓeydaama kadi, tokkaama ɗon, aneksaama. Maa forme on woodi ko sanza ton. Ɗum wiyetee bid'a idaafiya. O wi ɗo, ɓay wonaa ka tawhiidi wonde fii bid'a e sunna, ko woni tun e ngal gollondiral, gollondiral wo gollondiral hara no woodi tun no shari'a on wiiri, si a waɗi ɗum hara a waɗi sunna. Si a woofiti ɗum, ɗum hara a waɗi bid'a e nden toɓɓere ɗon. O wi, at-talaaqu sunniyyu, cergal sunnayankowal ngal, huwa at-talaaqu alladhi waqa'a ala al-wajhi al-mashru'i alladhi shara'ahu Allahu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ko wiyetee cergal sunna, maa cergal sunnayankowal, ko ngal woni cergal yanirngal, maanaa waɗirngal e yeeso yamiraango ngon. Maanaa e laawol yamiraangol ngol, ngol laawol ngol Alla e Nelaaɗo on yamiri yo cergal ngal yanir. No Alla e Nelaaɗo on yamiri non yo cergal ngal waɗe, mo waɗiri ngal non, haray ngal cergal makko ɗon ko wiyetee ko cergal sunna. Ko honno non, honɗum woni ɗum? Ko laawol honngol Alla e Nelaaɗo yamiri yo cergal ngal yanir, yo ngal waɗir? O wi, wa dhalika, ɗum, bi an yutalliqaha, ko nde on tigi accitata sonnaajo on, talqatan, accitande, wahidatan, wootere pet. Fewndo honde? Fi tuhrin, e nder laaɓal, tawa sonnaajo on no laaɓi e ƴiiƴan, no wuppi. E no, yani, no gayni wuppude ma, no wi'e no gayni wuppude. Tawa lam fihi, tawa gorko on yiidaali e sonnaajo on e nder ngal laaɓal ɗon, bi o laaɓi, tawa ɓe yiidaali. O accita mo ɗon accitande wootere. Sonnaajo on fiiloo, o laaɓa. Si tawii gorko on no faalaa mo accutugol, wota ɓe yiidu dey ɗon. O accita mo kadi accitande wootere, o inna mi accitii ma nde wootere, maa mi seerii ma, maa mi jonnitii ma mawɓe maa ɓen, maa mi naadii ma edda. En anndoyay konnguɗi wowletee ɗin, ko konnguɗi buy wowletee fii accutugol sonnaajo. So o waɗii ɗum, wa yatrukuha, o tertoo mo, o acca mo ɗon, hatta tanqadiya iddatuha, haa edda makko on gasa. Si o anniyaaki mo artirde, tawa o accitii mo, wonoya balɗe tati, o monoyo koy nden, awa kadi mi accitii ma fahin koy. Haa edda on gasi. Maanaa accitande ko yo wonu wootere. Tawa fewndo ka o acciti ɗon, ko fewndo ka sonnaajo on laaɓi, e ngal laaɓal ɓe yiidaali. Wota o jokkintin ɗon kadi, ɗon kadi accitande goo e nder ngal laaɓal ɗon. O wi, fa haada, ɗum ɗo, talaqun sunniyun, ɗum ɗo ko accitande sunnayankoore. Min jihatil adadi, ɗum ɗo ko ka senngo limoore. Senngo limoore nden o acciti accitande wootere. Naa yo on tigi waɗu rafal. Mi accitii ma. Awa kadi mi accitii ma koy. Awa kadi mi accitii ma. Ma accita mo hannde, faɗɗi janngo accita mo. O wi'i, "Bi haythu nokku, innahu kanko, tallaqaha o accitii mo, wahidatan accitande wootere, summa tarakaha o acci mo ɗon, hatta inqadat haa huuɓi, lanni, iddatuha edda makko on." Hatta inqadat, o masiri kanko iddataha, ko iddatuha. Faami. Ɗo telen ka jelu won limoore nden. Hawri e sunna ɓay ko gootal woni. Wa sunniyun min jihati alwaqti. Nde accitanɗo kadi nde woni sunna telen ka fewndo waqtu on. Haythu in tallaqaha fi tu'rin, haythu innahu tallaqaha fi tuhrin lam yusibha fihi, haythu innahu. Nokku ka tawata oo ɗoo gorko, moodibbo on, o acciti oo sonnaajo ɗoo e nder laaɓal, e hoore ɓe yiidaano e ngal laaɓal. Ɗon kadi ko fewndo sunna. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah toowɗo on ko hollata en wonde ko ɗum ɗoo woni accitande sunna, ka limoore ko yonti waɗu gootal, fewndo on yo taw hara sonnaajo no laaɓi, hara ɓe yiidaano e ngal laaɓal ɗon. Ka o wi'i, "Ya ayyuhan nabiyyu, ko an yo annabiijo, idha tallaqtumun nisaa, si on accitii sonnaaɓe mon ɓen." O fewtini konngol ngol Nelaaɗo ɗon ko o mufrad, o addoyi yamiroore nden, o waɗi nde jam'u. Si on, ɓay ɗoo naa Nelaaɗo tun faandaa, ko kanko e mofte makko ɗen. So on accitii sonnaaɓe mon ɓen, fa talliquhunna, accitee ɓe, li iddatihinna, fewndo edda maɓɓe on. Wo li iddatihinna, wonande edda maɓɓe on, maa fii edda maɓɓe on. Ko honɗum woni ka haala ɗoo, hikka wa'i wa mumii ka seeɗa. Heɗee ɗoo, Abdullah ibn Mas'ud no firana en ko honɗum faandaa ɗoo e fewndo edda maɓɓe on. Qala Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud o maaki, fi ma'na al-ayati al-karimati, fi firugol ma'ana o aaya tedduɗo ɗoo, o wi'i, ya'ni ko faandaa ɗoo, acciton ɓe tahiratun, tawa ko ɓe laaɓuɓe, min ghayri jima'in, ko aldaa e yiidigal e nder ngal laaɓal ɗon. Acciton sonnaaɓe ɓen hara hiɓe laaɓi, tawa ngal laaɓal ɗon on yiidaali e maɓɓe e daɗude. Wa qala Aliyu, Ali ibn Abi Talib o wi'i, radiyallahu anhu, o wi'i, "Law anna an-nasa, si tawino hara yimɓe ɓen, akhadhu, ɓe ƴettiino, bima amara Allahu bihi, ko Allah yamiri kon, min at-talaqi, immorde e cergal, hara ko ko Allah wi'no kon, ko ɗum ɓe ƴettuno fii seerugol sonnaaɓe maɓɓe ɓen." O wi'i, "Ma atba'a rajulun nafsahu imra'atan abada." Gorko jokkintinnataano wonkii muuɗum sonnaajo few. Ani si tawi goɗɗo seeri sonnaajo, o niisitii, o aanii, o woni e miijagol fii makko tun. Jemma immo taƴa foofaango. Mi anndaa ko mi keri. Ɓe inna atba'a nafsahu al-mar'ata. O jokkintinni wonkii makko kin sonnaajo on. Maanaa konngol Ali ngol ɗoo, o wi'i si tawino hara yimɓe ɓen, ko cergal ngal Allah yamirnoo yo sonnaaɓe ɓen seere, hara ko non ɓe seeriraynoo, gorko niisataano ko acciti sonnaajo muuɗum few. Ko honno woniri? O wi'i, "Yutalliquha tatliqatan," o accita mo accitande wootere. "Thumma yada'uha," refti o tertoo mo ɗon, "ma baynaha," ko woni hakkunde sonnaajo on ɗon, "wa bayna an tahida thalathan," e hakkunde o fiilagol laawi tati. On dumunne ɗon, on période ɗon, no juuti, si woni ɗum ɗon fof ko yaata, ko fanɗi o, ko fanɗi sonnaajo so filoto laabi tati, wonay lewru e seeɗa. Hay e nder balɗe 30, neɗɗo miijitike e nder balɗe 30, o acciti sonnaajo makko on. Jooni hino sonnaajo on no ɗon, kono o yiɗataa o e ndaɗɗudi. O hay huunde ɓe weddotataa, o no himo ɗon, himo paro, himo cuɗo, himo ɗumannata, no fof o niisaali, o ɗumannaaki. Oo ɗoo maanaa ɓernde makko nden iwi e oo ɗoo few. O wi, "Fa in sha'a," si tawii non o yiɗi ka timmoygol fiilayru tataɓuru ndun, rajaha, o artira mo. So faalaaka hannde kadi haray o artiraali mo ɗon. En anndi ɗoo, ɓernde makko nden iwi mum, ɓay naa hawjere waɗi. Ko waɗi, neɗɗo no waawi waɗde goɗɗum, wona e nder balɗe 5 o niisa, balɗe 10 o niisa, balɗe 15. Kono si woni haa timmi lewru, lebbi 2, lebbi 3, tawi haa jooni o niisaali, oo ɗoo ko décision ferme o ƴetti. Yaani ko o faandi ɗo, ma damat fil iddatu, ma damat fil iddati, fanni himo e nder edda on. Wi'ugol jooni, fa in sha'a raja'aha, si mo faala yo artir mo, ko si fiilayru tammuru ndun gasaali dey, fanni himo nder edda on. Wa dhalika, ɗum ɗo waɗi noon, anna Allaha, wonde Allah, a'ta, o okki, al mutalliqa, accituɗo sonnaajo mum on, fursatan, yolnde, occasion, yatamakkanu fiha, no newanoo mo e nder nden yolnde ɗon, min muraja'ati zawjatihi, artirgol sonnaajo makko on, ruttondirgol e makko, muraja'a, ruttondirgol e makko, woni artirgol mo, idha nadima, si tawi gorko on niisi, ala talaqiha, e ko acciti mo kon, accitugol mo ngol. Wa huwa, tawi le kanko, lam yastaghriq, o kookaali, o mooɓaali, o gayni ko woodani mo kon min adadi talaqi, immorde e limoore e accital. Madama o gaynitaali, istaghraqa ko ƴettugol fow. Madama o ɓirtaali limoore ko mari kon e accitalle, Allah no jonni mo ɗon espace, waqtu ka o miijito. Haa o diisino, o luggina miijo, o ndaara piiji ɗin, fayɓe ɓen, bolondaaji ɗin, diina kan, huuwondire ɗen law, moƴƴere ko feƴƴunoo, sabuuji, o ndaara no fof inna he, aaden hari ko ɗum kono gasi. O accani mo ɗon, Allah accani mo ɗon espace ɗon. Si noon kanko ɗum no fof ko o uddi, o fermi, o wi'i nde wootere, mi accitiima, mi accitiima, mi accitiima. Fewndo mo duppi, mo moɗi. Yawya noon haa on duppu iwa. Tension ji cippo. Felooɓe ara. Ndaari ko gerɗa. Kanko tigi watta leppitaade sonnaajo on, tawa o no ɓorni ɗum. Seytaane cuɗa e mo ɗon param, o sikka wonaa o wonduno e mum. Seytaane no boni, jokka e goɗɗo haa o waɗa ko boni haa ga noon, eto noon no moƴƴinana mo niise ɗen ɗe njanɗa noon, o adda kilooji, kilooji niise. Bolondaa on arana menen men jeejaama. Ah, kono noon ɓay mi accitii mo laabi tati. Kono noon, ka tammu fayda, o joga noon addugol ɗon ngantooji. E wala nde Oustaz Kare, ena, ko tati. E ɓen wandi ɓe faamoritaake. He, ɓen anndi ko to janngiri. Na, nodde kadi Oustaz Njaare. Ay, ɓe nega nodde, ko tati mi accitii mo, kono fayda tataɓal ngal hari lan seytini. Hari mi ɗuman anndi mo seeranɗa, o seeki mi doloke, o waɗi mi ni, o yenni mi mawɓe ɓe. Mi tawi. No waawi o, no waawi kono haray, ɗum ko gotte, ko tati haray ko mbeɗuma goɗɗo ko ƴetti. Ne, alaa ka rewe, alaa ka ɗumanne. Alaa ka rewe, alaa ka. Ye? Allahu akbar. A ɗum ko kaawe ne. Ya, min, on, a nodduno ɓe lande, mi noddi ɓe lande, ɓe inni wo gassa. E awa he, ɓeya kadi, ustaz ɓeya, ɓe jannguɓe to, ɓe wiyete ɓe da'wa, wuri da'wa, yo anndi ɓe. Noddi ɓe lannduɗaa ɓe. Parce que ɓen, mi nana ɓe wola goɗɗum ɓen, ɓen nannda e ɓe ga. Wona e maapingol karamokooɓe ɓen, Allah no yanyanno ma, fanna haa gayna udda fen, haa ɓetoɗaa noon ko ɓe udditana ɗon. Ɓe jooɗo négociation. Wallahi, no woodi ɗe yonaali lewru. Artirɓe debbo ka gorko accutuɗo mo tati, ƴerriti acciti mo tati. Ɓeyni menen men jeejaama few. Menen ko ɓe ɓiɓɓe ndaare. Gerdi o inni, he, mi lanndaaki mo. Wallahi. Ko mi anndi, ko mi anndi, ha? Mi anndaa ɓe an ɗuma ka, e yeeso, yeeso. On ɓe noddimmi, yimɓe jooɗii noon. Hiɓe jooɗanii mo, hiɓe jogii mo ka ñaari mum jogotoo ndowru ndun ɗon. Ɓe noddi o waɗi o parleur mi wowli. Min he, ko Allah harmini ko négociation gasata. Haalde fotte yen waɗu ko harmi ko. A, ɗo. A, menen kadi he, ceerno en, haray wonaa wonde menen kadi ɗo, wonaa wonde mi haray men anndaa ɗum no harmi, kono he, himo jogani mo ɓikkoy, ɓikkoy keccoy, ɓe no janngude, ɓe no waɗde ɗum ɗo. O sonnaajo no teddini men, o no waɗi ni, o no wattiri ni. Menen ko feeno ko men yahayno men ƴama, hari hay o alaa ɗo, men alaa ko men waɗaali, alaa ko men ɗumannaaki. Min mi hihi, jooni non ko no faalɗo. Ɗiɗo haray ko en ndaaru, haray ɓay sariya on no ɗa, sulfu kadi no ɗa. Min ko en ndaaru ɗum, min no na en fof ndaara, ɗum kono ɗum ndaarata ɗum. Ko en ndaaru, fii yo ko harmi ko yo dago. O na ɗum, kono Na ɗum kono, mi yoɓtay ɓe ɗo ɓe faamata few. Min ni jooni oɗon ndaare to, min mi ndaaranta on few. Ko Allah wi, "At-talaqu marratan." Haa o wi, "Fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra." Ko Alqur'aana ni. Min ɗum ɗo mi annda, mi waawata on, en ndaarata ɗum, no ndaarane to hoore am. Akhiran mi humpitoyi wonde debbo on ko ɗon ɓe accunoo mo ɓe. Jooni noon ko honno kanko e moodi makko ɓe ka nder suudu to mi anndaa ko, kono haa ɗon ɗo mi humpitike haa. Ano hawni. Ko ɗum ko ɓee ɗo wii kon ko ɗum si tawii no hara. Kono sharia on wiirunoo noon ko noon wonɗen e waɗde. Si tawii on tigi accitii mo gootal, no moƴƴi, hara na fewndo ka seytaane on waɗi ɗon, hara na fewndo ɗon accitande nden waɗi. Hay si a ƴetti ɗon décision, annuye kon taw wowdu fewndo ɗon. En no gasi. Jooni, ɗaɓɓaa ka hamma taw. Accaa ɗon haa ko duppaa kon iwa fes. O sikka an a yejjitiino jooni, ɗum ɗo problème on ɗaanike. Sonnaaɓe no heewi ɗaynugol worɓe ɓen. Ɓe waɗa metteede, on tigi duppa ɗumanno haa ɓe ñeeñina ton haa on tigi ɓe rewoya ton, yette so ɓe gosi rewanaama nokku goo tun ko huɓɓuno kon hoɗaano ton. Ɓe wenna, hari moodi ma mi nani hono faalaama accude. Eyo, ɓe, mi regilino ɗum. Ɓen, miɗo anndi kam mi ñoƴƴanta ɓe. Fanka ɗon acca haa o sikka jooni o ñoƴƴi ka ñoƴƴetee ɗon. O ɓanna pilaahoy, o waɗa ɗum ɗo, ɗum ɗo. Nene kaari ari ɗo. Hi, ko on ɗum? Ko on ɗum? Mi ari. Jooɗi. Mi accitiima. Honɗum? Gasa o jogii tension ko ɗon o yana. Ɗon woni kural ngal tigi. Anndi ko waɗɗaa ko. Ekkiti hanki. Sikkude wi ka ɓernda, mi accitiima. Ta feƴƴu ɗon fes, fanka bude. Tawi mooɓu yaha, ena tun mi accitiima. Goɗɗa. Ƴetta huɓɓa oto ma, sa mari oto na ƴetta moto ma, ma yaha sapporɗa yala Madina ton. Ɗe ñande kanko tun wonano ɗum e yimɓe. Moodi an ɗo hannde, ɓe noddi mi ɗo, mi woña mi hibba, mi waɗanno, ɓe wi wo ɓe accitiila, wo ɓe jonnitiila mawɓe am ɓe. Inchallah, karama ko fof ko noddete ɗon. Ɗo, jooni, ɗum ɗo wonanay mo darsu. Kono an kadi, si a yahoyi jooni, haa a tawoyi, awa, tawi o alaa ɗon, jooni a wiyay addu o addata. Ɓay so o anndi jooni, o accitaama, kan kadi kono mettira toon fayda o watta. Gasa kadi noon e darsugoy, so a aroyi a tawi, awa ka o a ɓannere ɗon, tawi alaa ɗon ko ɓanna, hay huunde. Tawi kum bee, si a addoyaali kum, kum arata. He, jaka. Anndi jaka walla nafuno. A anndi neema, a anndi ittiri makko on, wottuma o sorti e juuɗe ma. Yaho yaha tawa ndu suudu yaaji. Tawa wula on ɗuuɗi. Ƴetta téléphone jokka yaha jinndoya haa arta. Ani ko wiirugol haa tawa alaa ka debbo. An kadi ɗum wonaniima leeso. On si a ñeeñini haa o arti, on fof mo ɓe fayda donkini hoore muɗum. Hay so wowlitanaali koy, kono mo ɓe no anndi ka ɓernde mum, ɗum ɗo mi wattata. Si yahoyi ɗon kadi wuloyi, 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 haa tawoyi kadi solution o kadi ko ya accutu. En tout cas, ɗo, si ko o étape, ɗi étape ji ɗo yaara, nde no gasoya wonde on tino ƴetta balwal sakkitingal ngal fella o fayde ara wala haaju hannde kadi ono. O anndi solution ala. Kono si ka fuɗɗoore tun o waɗi ɗon dernier coup on, o waɗi rafal fof o gayni nde wootere. Ah, aray, ko ni si heedu tan. Ko ɓuri heewde. Ay. O wi, Allah jonni o accitoro ɗo occasion fii yo o waawu artirde sonnaajo makko on ɗon si o niisi, ɓay si tawi o timminaali limoore ko o okkanoo kon. Wa hiya la tazalu fil iddati, tawa o sertaali mo ka edda haa jooni. Fa iza stanfada ma lahu min adadi talaq, si o gaynii non, o fiɗɗii few, stanfada ko fiɗɗugol, gaynugol fes, ko o marnoo kon e limoore cerle ɗen, O faqad aghlaqa an nafsihi baba raj'ati, haray o fermani hoore makko kanko dambugal fii artirgol ngol. Ko kanko tigi uddi dambugal ngal wontiri nder ton, tawi alaa ka o yaltira hannde kadi. Alaa mo fela, sinaa hoore makko. O niisoyi wo tuma o yi'oyi on sonnaajo no jogodiri e goɗɗo, ƴawi e raabu kattuwal. O waawi noon, ene ko kaari ni, pellet. Hein? No gasa noon Alla moƴƴo yo, o heɓa gorko yiɗɗo mo, tankiiɗo mo. Hein? Ɓe haynondira mo, ɓe leppitooya. Laawinoke. Allahu musta'an. Ɗum ɗo woni cergal sunna ngal. Wa talaqul bid'iyyu, cergal bid'ayankowal ngal, huwa alladhi yuqi'uhu sahibuhu, ko ngal woni ngal joom muɗum no waɗa, ngal liɓa ngal alal wajhil muharrami, e yeeso harminaango. Wa dhalika, ɗum wano misal mum, bi an yutallikaha thalathan bi lafdhin wahidin. Wande o accitata mo accitalle tati konngol gootol. Mi seeriima tati. Mi accitiima tati. Aw yutallikaha wa hiya haidun aw nufasa'u. Maa ɗum o accita o sonnaajo, tawa fewndo ka o accitira mo ɗon, ka wolta konngol mi accitiima, maa mi jonnitiima. Tawa fewndo mo wondi e ƴiiƴan fiilayeeru. Maa himo jibini mo wondi e ƴiiƴan jibingol, o laaɓaali. Ɗo kadi, hay si o wi accitande wootere, o hawri ka limoore, kono o falji ka fewndo, ka waktu. Aw yutallikaha, maa o accita mo fi tuhurin e laaɓal, wati'aha fihi, tawa o yiidi e makko e ngal laaɓal ɗon, walam yatabayyan hamluha, tawa feeñaali, laaɓaali, anndaaka tawa so o ƴetti reedu maa o ƴettaali reedu. Sonnaajo on fiilike laabi. Gorko on, moodi makko e makko ɓe wondi ɗon, wano balɗe nayi, jowi, jeego. E wona ɗon, o anndaali tawa o sonnaajo ƴetti reedu maa ƴettaali reedu. O wi'a ɗon o accitiima. Ɓe haɓa tun o wi'a o acciti. Ko haani. Amma si tawi feeñanoyi mo, jooni ɓe wondi ɗon wona wano balɗe 20, tawa sonnaajo on yi'aali ƴiiƴan. O wi'a, "Ha, no gasa o ƴetti reedu, ɓay aada makko on feƴƴiti." O wi'a ɗon o accitii mo. Ɓe yahoya, ɓe waɗoya écho maa ɓe waɗoya examen ji, ɓe inna ko sowiiɗo. Nden accitande ɗon haray, nden ɗo wiyata ko bidi'a. Sonnaajo sowiiɗo no waawi acciteede. Na en laara ko accitande sunna kadi. Amma jooni si tawi ɓe yiidi o anndaali tawa, o accitii mo ɗon, ngal laaɓal ɗon, ngal ɗon bugete. So yi'oyi ƴiiƴan, ɗan ɗon konte go'o. O laaɓa. O yi'a ƴiiƴan, konte ɗiɗi. O laaɓa, o yi'a ƴiiƴan, konte tati. Ka ɗan ɗon ƴiiƴan ka o laaɓoy ɗon, won ñande o laaɓi nde ñande haray edda on timmi. Kono si tawi e règle ji ɗin ɗi continue régulièrement, problème alaa. Kono honto problème o wonoyi? Ko si tawi règle ji ɗin kali, e o yi'aali ƴiiƴan ɗon, masalan, wona lewru, lebbi ɗiɗi o yi'aali ƴiiƴan. Ɗo hiyo anndaaka ko nde yiidanɗaa woni, e o ƴettu reedu, ka o ƴetta reedu woni murtaba. Po o waɗay ɗum sabu haa pooɗo e honno wiyetee edda makko on. Ko ɗum añiraa, wiiraa haray ɗum ɗon haray na accitande sunna. والنوع الأول يسمى بدعيا في العدد. O noone arano, wi'ugol accitii tati, konngol gootol, ɗon woni bid'a ka limoore. والنوع الثاني بدعي في الوقت, noone ɗimmo on ko bid'a fewndo on, ɗum accitugol mo gootal, kono hara mo wondi ƴiiƴan fileere maa ƴiiƴan jibingol, maa laaɓal ngal o yiidi e makko tawa anndaaka ko sowiɗo maa na o sowiɗo. والبدعي في العدد يحرمها عليه حتى تنكح زوجا غيره. Bid'a on ka limoore harminay sonnaajo on haa tuma sonnaajo on jomboyi gorko goo. No Arabu ɓe wi'ira ton. Enen mbi'en haa tuma gorko goo jomboyi mo. Ɗum ɗo woni mazhabu jumhur. Si on tigi wi'i ɓeyngu mum, "Mi accitiima tati." konta ko tati. Himo jogii bakkaatu, o lunndike Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Kono ɓay o wi'i tati, kontete ko tati. No woodi e karamokooɓe goo wi'ɓe kontetaake tati, ko kontetee ko gootal. No jeyaa e mas'alaaji ɗi yurduɗaa ka defte, yanngoɗaa haa janngaa haa ɓantoɗaa inna enen. Ko hombo e ɓee jogii goonga? Ronka anndude ko raji. Mas'alaaji ɗin no ɓattondiri, daliiji ɗin no nanndi haa feƴƴiti. Kono min ko mi gomɗini, mi hooli kon, si tawi on tigi ko anniyi ko tati, maanaa ko o faalaa jooni ko yo ɓe sertu fes, o faalaaka oo ɗoo aduna. Himo faalaa uddugol laawi arooɓe jeeja ɓen. Jooni, fii ta goɗɗo jeeji mo, jooni few lanni hannde kadi feera ta yaren e laawike. Ko ɗum o anniyi, o anniyi ko tati, o wi'a mi accitiima tati. Oo ɗoo ko tati kontete few. Amma si on tigi moni tun tawa ko mone, yani o anniyaaki ta oo ɗoo yo ɓe waynondir aduna. Kono o monike ɗon hakken ko mone on tiiɗi, o wi'a mi accitiima tati. Tawa fayde na ɗum ka ɓernde makko. Ko fii mettinangol mo tun. Ma yo, fii yo taƴo, o hula, o inna, "Min dewgal ngal anni few, ɓay mo yiɗi accilan tati." Kono na ɗum o anni, o anniyaaki taƴugol dewgal ngal few, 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 few. Ɗo ko kontete ko gooto. On anndi noon, ko heewi kon, heɗɗo soojo on, si tawi o, hay si ko tati o annino, si tawi ni si aroyi, o inna min haray, wallahi mi woli tati, kono mi na ɗum mi annino. Kono Allah no anndi noon ko anni ko. Enen en ƴettanaama wonde na ɗum o annino. O wi li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah to non ko o wi, "Fa in tallaqaha." Si on tigi accitii mo, yaani ath-thalithata, tammu ndu, fala tahillu lahu, o dagantaako mo, min ba'du, ɓaawo ngol accitugol ɗo, hatta tankiha zawjan ghayrahu, haa tuma o jombo e gorko goo, ma gorko goo jombi. Wal bid'iyyu fil waqti cergal yangal bid'a, cergal bid'ayankowal ngal ka waqtu, maanaa o accitugol mo hara mo wonde ƴiiƴam fiilayeeru, ma o accitugol mo wonde ƴiiƴam jibingol, ma himo laaɓi kono ɓe yiidi ngal laaɓal ɗon anndaaki tawa no o accita mo tawa anndaaki, senoda so tawi o ƴetti reedu ma o ƴetta reedu, ɗo no yiɗaa yo artir mo. No yiɗaa yo artir mo. Kono ngal ɗon ngal kontete ko ɗum ɓuri sellude. Ɗo kadi no yeddondira moƴƴi non hakkunde karamokooɓe ɓen, jumhuuru en no yaari wonde ngal ɗo ko konteteengal hiin, ko go'o non. Ko no yiɗaa yo artir mo fii kala woni go'o, artir mo taw haa o laaɓa. O fiiloo kadi o laaɓa. Si tawii haa jooni ya felliti accitugol mo, inna awa accitu. Li hadisi Ibn Umar, sabu hadis mo Abdullah ibn Umar filli radiyallahu anhuma. Innahu tallaqa imra'atahu, o accitino sonnaajo makko on, kanko Abdullah ibn Umar. Wa hiya haidun, tawi on sonnaajo no wondi e ƴiiƴam fiilayru. Fa amarahu Nabi sallallahu alaihi wasallam bi muraja'atiha, Nelaaɗo yamiri mo yo artir mo. Nelaaɗo wi'i ben makko, o wi'i, Nelaaɗo maaki, mi humpitike wonde ɓiɗɗo maa on Abdullahi accitii sonna muuɗum e hoore sonnaajo no wonde e ƴiiƴam. Murhu fal yuraji'ha. Yamir mo yo artir mo. Summa yumsikuha hatta tathura. Summa tahiidu, summa tathur. Summa in sha'a amsaka wa in sha'a tallaqa. Fa tilka al-iddatu allati amara Allahu an yutallaqa. O yamiri mo, o artiri mo. Jooni noon ɓe lanndo e Abdullah ibn Umar. Ɓe wi, "Ah, jooni noon Nelaaɗo wino yo arti sonnaajo ma on ɓay accitii mo e mo wonde e ƴiiƴam. Artirɗaa mo. Nden accitaande ɗon o kontuno e hoore ma?" O inni, "Hii." Maanaa o kontuno ɗum noon woni go'o. Ɗo jumhuur en yaari wonde ɓay Nelaaɗo kontii wi awa annda a heɓii accitande. E hoore nde ko e hoore ƴiiƴam o acciti mo, ɗum holli hay so on tigi waɗi kon ko harmi ɗon ko haɗaa ɗon, hatta o kontane. Ɓe watti ɗon, ka Allah maaki, "Murhu fal yuraji'ha," muraja'a, Al muraja'a la takunu illa ba'da talaqin mu'tabarin. Wi'ugol artirgol, artir mo. Ɗum ɗon wi'ataake si naa ɓaawo on tigi acciti. Amma ɓeya, karamoko mo haqqiluna buy no tawa Ibnu Taymiya, Ibnu Qayyim, Cheikh Albani, Imamu Shawkani, ɓe wi kontataake. Non ko laaɓi, ara ko meere. Ɓay Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd." Mo golli golle, tawi yamiroore amen alaa e muɗum, ko bugitee ɗum, kontataake. Ɓe wi ɗum ɗo, "Laysa fihi amru Nabi sallallahu alaihi wasallam." Kono ɗum ɗo ko faandaaka ka njoddi. Ko golle fii njoddi. Al jazaa'ul ukhrawi, thawab, baraaji. Amma fi iqab, lette, mo waɗi golle hay si tawi wonaa ko Nelaaɗo yamirno, on tigi hetta njoddi ndi. Mo yahi fusi pare-brise goɗɗo, Nelaaɗo yamiraa ɗum ka. Tawi jooni fahuwa raddu, yani yo terta ɗon haray. La nabni alayhi hukman. En wi'ataa jooni yo yoɓu jooni ñaawoore ɓay o waɗi ko Nelaaɗo yamiraa, halas. O wiyete yo yoɓu ka. Tawi. Ɗum waɗi ko ɓuri sellude kon, ngal ɗon ngal kontete. Rawahul jamaa, hadis on ko filli mo ko dental ngal, anndaa ɓen ka, en anndi ɓe, ɓe o jamaa ɗo, na e jamaa jooɗiiɓe ɗo ɓen ka. Wa idha raja'aha, si tawi o artirii mo, wajaba alayhi imsakuha hatta tathura, no waɗɗii mo yo jogito mo ɗon haa o laaɓa. Thumma in sha'a tallaqaha, refti si o laaɓa, o faala, yo accutu non. Yalla si o laaɓi ɗon haray gasi, kaa ko bee o laaɓa, o fiiloyo kadi o laaɓa. Ɗon kadi no ari yeddondiral ka defte juutinaaɗe, on yi'ay ton yeddondiral ngal. Enen ɗo ko Mukhtasar, ko Zubda wonɗen e ƴettude. Wa yahrumu ala zawji, no harmani moodibbo on, gorko on, an yutalliqa talaqan bid'iyyan, no harmi e makko ka o accita accitande bid'ayankoore. Gorko, no harmi e makko ka o accita o noone ɗo. Sawa'un, foti non, fil adadi, ko bid'a on ka limoore, waɗugol tati, awil waqt, ma hara ko waqtu on, accitugol mo hara mo wonde e ƴiiƴan, ɗum no harmi e makko. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah toowɗo ɗum ka o wi, "At-talaqu marratani." Accitande nden ko laawi ɗiɗi, maanaa accita artira ko laawi ɗiɗi. Si tawi o waɗi ɗum, fa imsakun, ko jogitagol, bi ma'rufin, no moƴƴiri, aw tasrihun, ma accitugol, bi ihsanin, no labira, no moƴƴiri. Wa li qawlihi ta'ala, e konngol Allah toowɗo ɗum ka o wi, "Ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhan nabiyyu, ko an yo annabiyyu, idha talaqtumun nisaa, so on acci sonnaaɓe mon ɓe, fa talliquhunna li iddatinna, accitee ɓe ka fewndo eddaaji maɓɓe, fewndo ko yamiraa yo ɓe accita ɓe. Ay, tahiratun, hara ko ɓe laaɓi, min ghayri jima'in, ko aldaa e yiideede e ndaɗɗudi." Walamma balagha annabiyya sallallahu alaihi wasallam, saanga hewtunoo Nelaaɗo, Nelaaɗo humpiti, khabaru hewti Nelaaɗo, anna rajulan, wonde gorko goo, ɗum ko Rukaana o wi'etee, tallaqa imra'atahu, o acciti sonnaajo makko on salaasan, laabi tati. O acciti mo laabi tati, no naawi de o accutu mo, woni o laabi, o fiili, o acciti mo kadi o laabi. O accutu mo konngol gootol, o wi'i, "Mi accitii ma tati." Riwaaya goo wi'i, ko e jonnde wootere, o inni, "Mi accitii ma, mi accitii ma, mi accitii ma." Ɗum hewti Nelaaɗo. Qaala, o maaki, kanko Nelaaɗo, tawi mo seeti mo, seeti no moƴƴi. O wi'i, "A yul'abu bi kitaabillahi wa ana bayna azhurikum?" Ene deftere Allah nden fijirte, waɗee sama kala. Miɗo hakkunde mooɗon, ana bayna azhurikum, ma bayna zaharanikum. Miɗo wuuri hakkunde mon ɗo. Miɗo hakkunde mon ɗo kadi, deftere Allah nden fijire, fijirgol deftere Allah nden maanaa ko deftere Allah nden ko wi'i ko hara ɗum wattaake. Deftere nden wi'a ko yo on accitir gootal, gootal, gootal. At-talaqu marratan, on tigi wi'a kañum fof nde wootere, fip, tati. Tawi welaali mo. Ɗum holli wonde no harmi. Wa kana Umaru, Sayyidina Umar o woniino, radiyallahu anhu, idha utiya bi rajulin tallaqa thalatha. Si o addanaama gorko accituɗo ɓeyngu mum laabi, acciti mo konngol gootol laabi tati. O inni, "Mi accitii ma tati." Si Umar humpitaama ɗum, o inni, "Addee mo ɗo." Ɓe addii mo. Awja'ahu darban. O muusinay ɓaawo makko ngol piggal, o foccay mo. Foccay on tigi. Jon galle ɓe waaɓe non ɓe, ko sifa ɗum ɗo ɓe foddi. ولما ذكر للنبي صلى الله عليه وسلم أن ابن عمر طلق امرأته وهي حائض تغيظ. Saanga Nelaaɗo jantana wonde Abdullah ibn Umar acciti sonnaajo mum, tawi on no fiili, la تغيظ, o moni, seytini. Gayru. O tikki. وأمره بمراجعتها, o yamiri mo yo artin. كل ذلك, ɗum ɗo fof, مما يدل, koko tindinta, على وجوب التقيد, waɗɗagol tongitorgol, بأحكام الطلاق, ñaawooje cergal ɗen, عددا ووقتا, ka limoore e ka waktu. Taqayyud, ani ko jogitagol gollitira ñaawooje cergal ɗen, ɗum ɗo holli no waɗɗi an gorko on ko ya waɗ taqayyude muɗum, ya jogitor ɗum ɗon, waɗ applica ɗum ɗon, applica limoore nden, applica fewndo on. Maanaa, si accitugol ko o wamma ko metti wo, wota feƴƴin mi accitii ma nde wootere. Jooni non ko fillitanɗaa rewmi si ɓe ene a accitii mo, inna hii mi accitii mo de. Ɗum non kontetaake ko buy. Non ko hikaya. Ɗon a yewtu yimɓe ɓe. E ko honno waɗɗaa? Minen a accitii mo, hii mi accitii mo. Goɗɗo kadi arino, e an e ɓeyngu ma ko honno waɗ? He, on ɗo mi accitii mo nan. Goɗɗo kadi ara, ene mi nani an e ɓeyngu ma on haɓi. Kono mi sikka a accitaali mo. E o, mi accitii mo. Ɗum ɗo fof, ɗum ɗo kontetaake, go'o, ɗiɗi, tati, nayi, jowi. C'est ko ta'kid. Ko honno wi go, mi accitii mo. Mi accitii ma koy. Awa mi accitii ma. Ɗum ɗo woni ko faandaa kon haray, on tigi reenugol adadu on e reenugol waktu on. وتجنب الطلاق المحرم, ɗum ɗo tindinay wonde ko waɗɗitagol accitande harmunde nden في العدد ka limoore, أو الوقت maa ka fewndo. ولكن كثيرا من الرجال لا يفقهون ذلك. Kono ko heewi ko e worɓe ɓe faamataa ɗum. أو لا يهتمون به, maa ɓe himmiraa ɗum, wuri hakkitande maɓɓe alaa. يقعون في الحرج والندامة, ɓe yana non, ɓe yanoya non e ɓitteende e niise. ويلتمسون بعد ذلك المخارج. Yani, بعد ذلك المخارج o waɗi, kono ko المخارج ko مفعول به. يلتمسون fi'lu e fa'il, واو الجماعة fa'il on, مخارج مفعول به. Ɓe ɗaɓɓitoya non, يلتمس, iltimas ko ɗaɓɓugol. Ɓe ɗaɓɓitoya non ɓaawo ɗum ɗon sortiiji, مخارج ko sortiiji, yaltirɗe. Ɓe ɗaɓɓa non ka ɓe yaltira. Ɓe inna, "Ay, wallahi, docteur, hey, kori, hey, min ɗo no anndaa ɗo. Min ɗo anndaa ɗo." مما وقع فيه, ko on tigi yani e mum, ko ɗaɓɓa non sortora ɗon. ويحرجون المفتين. Ɓe ɓittina non waɗooɓe fatwa ɓen. Ɓe ara ɓe jooɗano, ɓe haɓɓito jooni, anndaale ɓay, ndaaro, min soobe hari na ɗum ɗo, na ɗum ɗa. وكل ذلك التلاعب بكتاب الله. Ɗum ɗo fof ko pooɗalle fijirgo deftere Allah nden. Ɗum ɗo fof ko woni sabu mum, ko pooɗi ɗum ɗo fof, ko anngal teddingol deftere Allah nden, hatta ka nde yamiri ɗon, hara feƴƴaali ɗon, woɗɗito ko nde haɗi kon. Ko ɗum addi ɗiɗo fof. Kono, mo yeddi Allah e Nelaaɗo, tentini e ɗe huuwondire, ko kanko atto wiide, "E jaka mi wattaama." وبعض Yoga e worɓe goo, يجعل الطلاق سلاحا, o waɗay cergal ngal ko aala, ko finkaari, ko kaafa. يهدد به زوجته, himo hulɓinira ɗum ɗon sonna makko. Intimidé sonna makko ɗum ɗon. Sa ɓaɗ, a mi accite koy, sa waɗan. Sa waɗu, sa waɗu, mi accite koy. Taa ko non woni loyru ndu. إذا أراد إلزامها بشيء, so faalaama waɗɗinde mo, fawde mo huunde bee o waɗa. Si a waɗaali ɗum, mi accitete. Ɗum yiɗaa acciteede, ino otowal ngal ko ɓuuɓungal, ino suudu ndun ko karolaandu. Awa, piiji ɗin no ɗumantinni. Tawa wonaa ko han, wonaa ko forcé ko bee o waɗa ɗum ni. Kono waɗira ɓay feere alaa. Ɓe wi'i o si mi waɗa ɗum, ɓe accitay lan. He, a wata fijir nan. Wakkilo, ndaaron legol. O, ɗum ɗon eto. Ko satti o tan, i anndi. Alaa ka yaha aɗa anndi. Tentini woɓɓe goo, si ɓe anndi sonnaajo on, ani ka o iwi ɗon haray, ɓen ton fof ɓe faalaaka o hoota ton hannde kadi. Sabu ɓittere ko woni ton kon e nafoore ko woni iwde e juuɗe gorko on. Haray o heɓii aala on ko o hulɓinira. Aw man'aha, ma o faalama haɗugol mo min shay'in huunde. Ani so faalama toŋande mo huunde. Si a waɗi ɗum ɗon ɗo, haray ko an bonni dewgal ma. Ɗum ɗo wonaa no haani. Wa ba'duhum, yoga e maɓɓe, yaj'aluhu mahallal yamini, woɓɓe waɗa cergal ngal nokku woondoore, fi ta'amulihi, e gollondire makko ɗen, wa muhadasatihi, e yewtugol mo, ma'a nnas, wonde yimɓe. Hein? Si mi waɗi mi tawi mi accita ɓeyngu am. Enen ɗum ɗuuɗaa. Annas la yahlifuna bit talaq. Wa talaqi zawjati. Woɓɓe ko non wondirta. Ani wondira joni, ɓe inna, wa ta'amu alladhi bi yadi. Mi wondiri o ñaamete wonɗo ko junngo an ɗo. Yani ɓe heewi, no wondirten non piiji hawniiɗi. Arde ngal afeede. Hakkunde an e jemma ngarano on. Hakkunde an e niwre gaburu. Hakkunde an e ɗum ɗo, hakkunde an e ɗum ɗo. Kamɓe kadi Arabu ɓe jogii toon piihoy. Ɓe jogii toon ko ɓe wondorta piihoy, piihoy, piihoy. Non fof, no jeyaa ko ɓe heewi wondirgol kon cergal. Ɗum ɗo wonaa ko haani few. Cergal on, ngol konngol cergal mi acciti, tallaqtu. In lam af'al hadha famra'ati taliqun. Si miɗo waɗa ɗum, yo taw hara ɓeyngu an seeri. Hiɓe e wongol. Aw in lam af'al hadha famra'ati taliqun. Ko ɗum waɗi ka defte fiqhu, so ndaari on defte fiqhul malikiya. Hiɓe heewi ɗum ɗo, ɓe waɗi ɗum peccoy, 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 yani halafa annahu kada, halafa annahu kada, annahu idha fa'ala kada, idha. No ɗuuɗi haa feƴƴi. Ɗum yimɓe ɓen, ko laaɓu ko yimɓe woni fijirde kon, ko ɗum fuqaha ƴetti ɗum ukki e defte muɗum haa ɗuuɗi. A jannga haa jiboɗaa ko honɗum, ko honɗum wonɗaa gere. Falyattaqillaha haula'i, yo ɓeydo e hulu Allah koy. Wa yub'idu an alsinatihim at-tafawwuha bit-talaqi, ɓe woɗɗintinna ɗenɗe maɓɓe ɗen wowlugol cergal, at-tafawwuhu. Ɓe inna fulanun fawwah, ɓe inna khatibun fawwahun. Ani ko wawɗo khutba, wawɗo haala. Ɓe inna la fudda fuuka. Oɗo fuuka, hunduko ɗo itta fawwa. At-tafawwuhu, fuuka. Ɓe woɗɗintinna ɗenɗe maɓɓe ɗen wowgal. Ko woni o, mi acciti, mi acciti, mi acciti. Yo ɓe tetto ɗum. Illa inda al-hajati ilayhi, sina hara ko haaju yani mum tawi joni ko soobee. Wa fi waqtihi, e tawa kadi ko fewndo muɗum. Ɗum hara sanajo no laaɓi laaɓal ngel ɓe yiidaani. Wa adadihi, e hara kadi ko limoore muɗum. Al muhaddadayni, eɓɓaaɗi kanji ɗiɗi. Waqtu mum fewndo ka watteɗon no eɓɓa, ko noon kadi limoore mum nden no eɓɓa. Wa alfadu talaqi tanqasimu ila qismayn. Konnguɗi cergal ɗi no waɗi pecce ɗiɗi. Al qismul awwal alfadun sarihatun, feccere aranere nden ko konnguɗi laaɓuɗi feeñuɗi fii accitugol. Maana si innaama konngol no feeñi e ɗum ɗo, ko ngol wowlitaake sinaa ɗum. Maana maggol ɗon ko ɗum ɗon tun ngol huutorte. Wa hiya al alfadul mawdu'atu lahu. Ɗum woni konnguɗi wallinanaaɗi, lelnanaaɗi fii accitugol. Ɗin ɗon ko ɗum tun ɗi waɗiraa yo ɗi huutore. Ɗi huutortaake ka yeeyugol, wonaa ka soodugol, wonaa ka luwugol, wonaa ka luwingol, wonaa ka yettugol Allah, wonaa ka julde, wonaa ka korka, wonaa ka hajju. Ɗin ɗon ko ɗi waɗanaa woo, ko ɗi huutorte ko fii accitugol sonnaajo. Allati la tahtamilu ghayrahu, ɗi kadi ɗi alaa ɗi rondaaki ma'ana goɗɗo goo si wonaa cergal. Kadi wowlaa woo, ɗum ɗon ko anndaa, ɗum ɗon haray ko faametee ɗon, ko accitannde nden. Wa hiya lafzu talaqi, wa ma tasarrafa minhu. Ɗum le ko konngol at-talaq, accitannde, e ko seekaa e muuɗum. Wano o wi fi'lu maadi, min fi'li maadi, e gollal feƴƴunongal ka tallaqtuki. Mi accitii ma, no wara ko ko feƴƴi. Wasmu fa'il, ma innde golluɗo on, ka anti taliqun, an ko a seeruɗo. Wasmul maf'uli, ma hara ko innde ko gollaa kon, ka an yaqula, wonde o wi'ata, anti mutallaqatun, an ko a accitaaɗo. Dunal mudari wal amr. Kono non ngol konngol ngol huttaaka fi'il mudari e fi'il amr. Mislu tatluqina, watluqi, seeru. Hiɗa seerude. Naa non ngol konngol huutortaake ɗo. Ko huutortee ko fi'lu maadi, ma ismu fa'il, ismu maf'ul. Ismul fa'il min ar-ruba'i, ma hara ko ismul fa'il hara ko e konngol ruba'i, ka anti mutallaqatun. Tallaqa. Tallaqa. On anndi ɗum ko ruba'i ka. Te laamu on ko muda'af. No serti taluqa. Taluqa on ko sulasi. Fala yaqa'u, o wi, bi hadhihi al-alfaz ath-thalathati talaq. Li annaha la tadullu ala al-iqa'i, o wi kanko ɗiɗo tindinta liɓugol cergal ngal. Kono hay ɗiɗo, si tawi on tigi ko anni, ko o liɓi cergal ngal, ko mo waawi wowlude konngol ngol, ko mudari, wonde mudari'u no ara hara ko bi ma'na al-amr, no ara hara ko bi ma'na al-madi. Ko ndaarete ko alhaali situation on no o huutori non. Jooni non enen, ɗum ɗo ko ka konnguli Arab. Enen kadi en jogii konnguɗi ɗi tawata ko ɗi huutortee woo ko fii cergal. Ɗum, mi seeriima, seeri. Ngol konngol en huutortaa ngol sinaa fii accitugol sonnaajo. Mi accitiima, no huutoree, yani, jooni tentini on jannguɓe Porto ɓen, ma Arab, wi'ugol jooni ghadartuka. Mi acciti, jooni yo mi accite. E téléphone ɓe yewta, on ɗo, jooni, c'est bon, jooni mi accitiima. Maanaa, mi faalaama accitude ma libéré, mi jokka haaju am, jokka haaju ma. Ko noon si ɓe ɓattondiri, ɓe yewti hano ko ɗon, ɗon mi accitiima ɗo. No teeŋti jogii mo kadi ka junngo. E accitan. Mi accitiima. No huutoree no. Idan ɗo, oɗo mi accitiima, no huutoree e ɗii ma'anaaji ɗo, kono si ko hakkunde aden e sonnaajo mum, si naa haray mo jogii mo, so wii mi accitiima, ɗo haray ko faandaa ko cergal. Kono naa konngol feeñugol. Ɓay tun hingol huutoree e ɗii ma'anaaji ɗaa. No wi'ee mi accitiima, tawa ko jogiiɗo ka junngo. No wi'ee mi accitiima, maanaa jooni min taƴii haala kan fewndo ɗo. Ɗo ko alhaali hollata, ko qaraa'in. Si tawi ko sonko, ɓe sonki haa wuli, wonni, awa mi accitiima. Ɗo cergal. Maa ɗum, sonnaajo lanndo, "He, min jonnite lan hoore an nani?" Enna, mi accitiima. Ɗo kadi qarinatul haali holli wonde ɗo ko faandaa ko naa accitugol mo ka junngo ɗo, dewgal ngal hakkunde maɓɓe. Amma wi'ugol, "Ha, mi alaa ɓeyngu goy. Min, mi alaa ɓeyngu." Ɗum ɗo feeñaa e accitugol. Ko waɗi no waawi hara ko awsaafuji goo o waɗi o nafi. Wonaa aqdu nikah won nafi. O wi'ugol, "Ah, mi alaa ɓeyngu beteejo. Mi alaa ɓeyngu labaaɗo. Mi alaa ɓeyngu jogiiɗo darnde." No waawi won. Goɗɗo jogoo huunde, si tawii ko o faalaa kon fof timma e huunde nden, o lande o ina o alaa huunde. Ah, ara mo jogii oto ni. Mi alaa oto. Ɗum ɗo, ɗum, ko ƴaamugol ɓuri tun ko woni jooni. Mi alaa oto. Ɗum mo jogii oto. Min haysul asl. Kono muwasafaatuji ɗi o faalaa ɗin altimmaani. Idan ko ɗum so on tigi ni, ah, min maraa ɓeyngu. Yo lande, ni ko honno faaliraa? Puisque mo mi mari o, mi acciti mo. Lande. Ma, ah, o mo mari ɗo, fayda anngal, kanko e anngal ko seeɗa ni ɓe ɓurdi. Goko to ni, e wi'ugol yahu ka mum, mooɓu yaltanaa mi ɗo, mooɓu hoota. ngal ñokaaka. Hiɗa anndi ka iwɗaa ɗo. Ɗiɗo konnguɗi fof ko ɓarindagol, ɓarindande, ɓattinde feeñude. Ko selli kon yunawwa. Ko lanndete ko honɗum faandiɗaa, ko honɗum anniyiɗaa e ngol konngol ma. Ko o firoy ɗon wo, en ƴettanay mo ɗum. Ngo gasa o firoy hara naa ko o anniyi kon few. Kono tawa nii si ari. Idan ɗiɗo woni konnguɗi, ko wiyetee konngol ngol feeñuɗi ɗin, ko fii ka accitugol, ko tawata konngol ngol huutortaake, sinaa fii taƴugol dewgal. Al-qismu thani, feccere ɗimmere nden, alfaadun kinaa'iyatun, ko konnguɗi ɓarindayankooji. Kinaaya ko soowugol, to ko wiyetee soowugol, ko soomugol. Ani konnguɗi no soomi, no soomi toon fii accutugol, no soomi toon kadi maanaa goɗɗo goo, hara naa accutugol. Maanaa konngol ngol, ngol huutoree fii accutugol sonnaajo, hingol huutoree kadi goɗɗo goo, hara naa accutugol sonnaajo. Ɓaawo ka alfaazu sariha wa alfaazu sariha, Imaamu Shaafi'i kanko mo inni lafzu at-tasrih wal firaq, ɗin non konngol ɗiɗi ko feeñuɗi no wayi wa talaq. Si goɗɗo inni ɓeyngu muɗum sarrahtuki, ɗum woni mi ornii ma, yani mi itti ɓoggol e ma, jooni a yaaray ka faalaɗaa o. Ma faraqtuki, mi Kanko Imaamu Shaafi'i o wi'i konngol ɗo ko konngol feeñuɗi. Ko waɗi ari ka Alqur'aana, Alqur'aana huutorii ɗi fii cergal. Kono jumhuur en ɓe inni o, wi'ugol jooni yani mi ɓortii ɓoggol maa ngol. Ɗum non ko ɓe on tigi lande. Kono non ko min al-kinayaati al-zahira, al-firaq, wa tasrih, al-batta, al-batla, al-khaliya, al-bari'a, habluki ala gharibiki, i'taddi. Ɗiɗo konnguɗi, ko gasa o jantoyo, ɗiɗo konnguɗi ko ɓarindagol ɓattotugugol hono. Imam Maliki mo sattiri ɗum moƴƴi, kanko o wi'i mo woori no lantaaki ko honɗum faani. Si on tigi inni, fus alaa hakkunde men hannde kadi. Batta. Fus alaa hakkunde men hannde kadi. Wi ko tati. Si on tigi inni a alaa ɓoggol few, a alaa dewgal. Ko an jeyi hoore ma. Kanko Imam Malik o wi'i ɗiɗo fof ko konti haray woni tati. Alaa ko lanndore mo e huunde. Ko luttuɓe ɓe inni o yunawwa. Abu Hanifa wi'i ko gootal, kono ko ba'in baynuna sughra. So on tigi wi'i ɗum ɓe umu, hakkunde men lanni few, woni cergal o waawataa mo artirde sinaa dewgal humite. Kono wiyata ko ɓe gorko ko jombi tan. Imaamu Shafi'i, Imaamu Ahmad, ɓen non ɓe inni, lanndoɗen mo, ko honɗum o faandi. So o wi'i o faandaaki cergal fes, wiyete ko, so o wi'i ko gootal o faandi, ƴetten gootal, kono ko raj'i. Tawi ka deftere ɗo o inni, wa hiya, o inni konnguɗi sowooreeji ɗin, al alfaadu allati tahtamilu talaqa wa ghayrahu. Konnguɗi tawa iɗi waawi, iɗi mooɓi, ino nder majji ton, iɗi rondi, fii maana cergal, iɗi rondi kadi maana goɗɗo goo, hara maana cergal. Ka an yaqula laha, wonde o wi'ata sonnaajo makko, anti khaliyatun, an ko a yeewuɗo. Ani yeewuɗo ko mo alda e huunde, maana huunde jokkaama. Ɗum ne khaalin, ko mo alda e hay fus. Si innama sonnaajo, an ko a yeewuɗo, a alda e hay fus, maana a alda e gorko. Si innama jooni, imra'atun khaliyatun. Maana ko sonnaajo mo tawta o alaa ko haɗata mo goɗɗo ara ƴama mo. Ɗum woni maana. Wa bariyatun, ko gootum. Anti bariyatun. Wa anti ba'inun, ko a taƴuɗo fes, taƴi ala, a humaaki e nokku. Wa anti hurratun, ko a dimo, ko a libre. Tu es libre. Aw ukhruji, ma yaltu. Walhaqi bi ahlik. Yaw ka mooɗon, yaw ka yimɓe mon. Ɗa anndi ka iwɗaa ɗo. Yawto. Wa ma ashbaha dhalika, e ko nanndi e ɗum ɗo. Kay wiigol i'taddi, eddino. Taganna'i, buumanay, buumu yeeso maa ngon yeeso an. Buumano lan. Mi dagaaki ka mi yi'e. Ɗon ɗo fof ko kinayat zahira. Wal farqu bayna al alfazi as-sarihati, ko senndino hakkunde ɗi konnguɗi feeñuɗi to, wa alfazi al kinayati, e konnguɗi soomiiɗi ɗin, soowoore nden, fi talaqi ka cergal, anna sarihata, wonde konnguɗi feeñuɗi ɗin, yaqa biha talaqu, cergal no yanira sabu ɗin ɗon konnguɗi si ɗi wowlaama, walaw lam yanwihi, hay si tawi wowluɗo on o anniyaaki cergal. Sawa'an, foti non, kana jaad aw hazilan, maa ko fijindaaro woni, aw mazihan, maa ko samakala, waɗɗo ko awaamo waɗi. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sama ko naɗa ko maaki, thalathun, tati, konnguɗi tati, jidduhunna jiddun, soobe majji on ko soobe, wa hazluhunna jiddun, samakala majji on ko soobe. At-talaqu, aw annikahu, e njombere, mi okkiima oo ɗo, mi resiima kun jiwon an ɗo, awa mi jaɓi, kan, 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 he, ko samakala. O, wa talaqu, e accitugol, o weltike, o yari, o ñaami maaro, o yari jus, o agga koyngal, o koyngal, o inna sonnaajo makko, mi accitiima, mi jonnitiima mawɓe maa ɓe. Honɗum? E, ko samakala kadi. Woni soobe. Wa rajatu, e artirgol ngol. Si tawti o accitino sonnaajo muuɗum, o inna awa, mi artiriima. E, on jaaraama. E, kadi ko samakala ngol. Mi fijay won. Na soobe. O arti. Rawahu al-khamsatu illa an-Nasa'iyya. Ko filli oɗo hadis ko njowo ɓen, Imam Nasa'i tawa kadi. Wa amma al-kinayatu, amma konnguɗi tawa ko soowoore, fala yaqa'u biha talaqu, cergal yanirta sabu ɗin ɗon konnguɗi si ɗi wowlaama, illa idha nawahu, si wonaa hara on tigi anni cergal ngal, niyyatan, annuye, muqarinatan, hiɓɓodirɗo, li lafzihi, e konngol makko ngol. O wowla, o anni, hara mo fiɓi annuye, o inna an hakkunde men lanni few, tawa mo anni kadi ko cergal ngal. An, ko nii wonirɗaa, tawa ko anni ɗum ko cergal. Mi joɗɗiniima edda, o anni ko cergal. Ɗo ko be hara annuye no tawa, indal jumhuri no wirɗen non. Li anna hadhihi al alfaza, sabu ɗi konnguɗi ɗo, tahtamilu talaqa wa ghayrahu, hiɗi mooɓi, hiɗi waawi wonde cergal, hiɗi waawi wonde goɗɗum goo ko wonaa cergal, na ma'ani immorde maana, ɗi mooɓi maana cergal no nder majji, maana goɗɗum goo ko wonaa cergal no e majji. Fala tata'ayyanu lit talaqi illa bi niyyatihi. Ɗi toɗɗortaake cergal si naa hara ko anniyagol cergal ngal. Fa idha lam yanwi biha talaq, si tawi on tigi anniyaaki non ɗi konnguɗi ɗo cergal, lam yaqa, cergal ngal yanataa fii o wowli konngol ngol. Illa fi thalathi halatin, si wonaa alhaaliiji tati o ittintini, ɗin ɗon lanndataake ko honɗum on tigi anni, ko honɗum miijinoɗaa, ko honɗum faandiɗaa. Si ko ɗi alhaaliiji ɗo, o lanndataake. Wattanen fonde non ɗo fayda, ko heewi ko nde ɗi konnguɗi no wowle, haray ko goɗɗo e ɗi alhaaliiji ɗo. Al ula, alhaali arano. Idha talaffaza bil kinayati fi hali khusumatin baynahu wa bayna zawjatihi. Si o wowli konngol soowoore accitannde, soowoore cergal, e yeddondiral woni, duko woni hakkunde makko e ɓeyngu makko. Ɓe duki haa mo ɓe wi min, min do, min do, a min kadi, a wan, a wan, a waɗu, a min, a on yi'ay, awa waɗe ɗum, on annda ko min hombo. Min kadi, on annda min kadi on ɓuralan fus. O wayi, ha, hakkunde men lanni. Ɗo si o wi'oyi ɗon, e min hari ɗum annaaki, na ɗum mi anninoo ko ɗum. Ɗo alhaali on holli wonde ko faandirɗaa ko cergal. Ɗon go, thaniya, alhaali ɗimmo on, idha talaffaza biha fi hali ghadabin. Si o wowli ngol konngol fewndo ka o seytini. Ɗo hay so tawi duko alaa. On anndi duko ngon no waawi seytaane e duko ngon yaada. No waawi seytaane ara hara duko alaa. On tigi ara o tawa sonnaajo makko on alaa ɗon. Ko honto o yehi? Ah, ɓe yaltino ɗo de, ɓe ɓorninoke ɗo, ɓe wattike saaku on kon ɗo, ɓe ɗumanni ko ɗo, ɓe waɗi ɗo parfum haa moƴƴi, ɓe yahino. Ɓe acci ɗo pay ko hay ɓe yahata de boobon kadi. Yo, ɓe to kon to ɓe, ah, ko mo motooru ɗo arani ɓe ɗo. Wono yaha 22 heures o artoya. Hormo ɓernde una tension mo ƴawa haa 22 heures. Ah, on si ari hannde. Voilà. Salamu aleykum. Hakkunde men lanni. Ɗo, wi'ugol ɗo, min na ɗum ɗo, na ɗum ɗo, o alhaali on. Ko faandiɗaa ko accitugol mo, ittagol mo mone ko waɗi ɗo ko. Ɗo woni ɗi. Thalithatu, alhaali tammo on, ida talaffaza biha, si o wowli ngol konngol fi jawaabi su'aal.